Suratul Infitari, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Idha sama'u, tuma nde tawi asama on, infatarat, o yulaama. Wa idhal kawakibu, tuma nde tawi koode ɗen, intasarat, ɗe tettaama, ɗe saakaama. Wa idhal biharu, tuma nde tawi baharu on, fujjirat, o huɓɓaama, o wattaama yiite, o huɓɓaama. Ɗan ndiyam fof ko wonto e ɗan yiite ñande darngal. Wa idhal quburu, tuma nde tawi kaburuuji ɗin, bu'thirat, ɗi immintinaama, alegoy maayi ɓe woni nder ton ɓen, ɓe immintinaama. Ha, ñande ɗiɗo waɗi alimat, anday, nafsun, wonki ma, qaddamat, kon ko ki ardini. Wa akharat, e ko ki nettini, ko mbi maana golle ko ki keri, ki acci ɓaawo makko hino golleede, pourcentage muɗum, bakkatu ma moƴƴere tawoyake, ko ɗum woni ma akharat, ko ki nettini. Ya ayyuhal insanu, ka yo neɗɗo. Ma gharraka, ko honɗum hoduma, bi rabbikal karim, e rewgol joomi ma o tedduɗo. Alladhi, o Allahjo, khalaqaka, taguɗo ma ha gayni, fa sawwaka, o fondindirma, fa adalaka, o feppindirma ha laba. On yaali noppi ɗin ɗi waɗa ɓurɗo o ƴoƴo. Allah no wawno wadde nduya nooru dow, nduya ley. Allah no wawno ƴettude kinal ngal, naɓa ka duburi, tawa fofotako. Mo wawno ƴettude hunduko on, o adda ka takko duburi, tawa maɗɗotako. Mo wawno kadi wattude kinal ngal dow no hunduko ley, ma kinal ngal dow hunduko ley. Mo wawno ɗum. O feppindirma. Fi ayi suratin, e nder ndin mbaadi, ma sha'a, ndi o yiɗi, rakkabaka, koye ndin o waɗɗindirma e mum. Kalla, acce. Bal, si koni, tukadibuna, on fenni, biddin, ñalande njoddi kuuɗe. Wa inna alaykum, ande no fawi on, la hafizina, malaika ɓe renayɓe on. Suɓe ko wowlon, malaika ɓe renayɓe on. Kiraman tedduɓe, katibina, windoɓe, ko on ɗo wolde kon. Watan siko ko on ɗon wolde ko, ko welsinda ɗum. Ya'lamuna, ɓe andi, ma tafaluna bihi, ko golloton kon. Hay ko suddoto ɗon, suumo ɗon, huwon ka ley suddare mon ɗon, himo andi. Hiɓe andi. Innal abrara, ande no ɗigganɓe Allah ɓe, lafi na'im, ɓe wona e nder nemaji. Wa innal fujjara, ande no bandiɓe, lafi jahim, ɓe wona e nder yiite jahim. Yaslawnaha, ɓe naadete magge yawma din, ñalande njoddi kuuɗe. Si ɓe naati, wa ma hum, ɓe wonali, anha, e magge, bi ghaibina, wirneteɓe. Hunde ɓe heɓata wirngallo, ɓe heɓata ka ɓe mbato. Wa ma adraka, a andano ma yawmuddin, kon ñalande darngal. Summa ma adraka, refte anda ma yawmuddin, kon ñalande njoddi kuuɗe. Fof ko firɗo wo. Yawma la tamliku nafsun, ko ñande tawi wonki wawana, li nafsin, wonki go, shay'an, hay hunde. Tawa kadi wal amru, fiyake ɗen fop, yamirgol e haɗugol, yawma din, ɗen ñande, lillahi, ko Allah yi. Suratul Mutaffifina, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, waylun, koni bone wodani, lil mutaffifina, wonande etoɓe ɗuyta, wonande ɗuytoɓe sikeli, wonande tappoɓe potiru e tirkun, wonande taƴoɓe gobuleru e tirɗu, wonande yahoɓe Chine ɗo ma Dubai, pirata marchandise, pirata lekkele, ɗuyta dose on, winda bindol premier qualité on ka deuxième qualité, fiyo won ko gotum. Ɗuytayɓe ngay ka quatre carré ko ɓe haldida yo ɓe accu. Ɗuytayɓe dose ka birikire, wonande piyoɓe biriki. Ɗuytayɓe dose on ka toluwal, wonande moƴƴinowo tol. Hein? Ɗuytayɗo ñappugol ngol, ñappiro no ñappirtake wonande minisiyejo. Ɓoylowo maadi ndin, mone tun fi ɓay joddi ndin tiiɗal wonande masojo. Jillowo kosan ndiyam, jillowo njuuri ka, jillowo ndiyam ka njuuri, jillowo ndiyam ka kosan, fi yo ɗan ɗum. Ɓeɗo fop ko piratoɓe, ɓeɗo fop ko etoɓe ɗuyta. Jamfotoɗo ka ministère mo, jamfotoɗo ka o halfina, ka woni gouverneur ma, ka woni secrétaire ma, ka woni directeur. Ñaama bidise population on, ñaama bidise miskina ɓen. Ɓeɗo fop no naati e to ɗuyta, ɓe fop ko sawa on bi sawa en. Allah daali bone wodaniɓe. Alladina ɓe ida kalu si ɓe etude ala nas ka yimɓe ɓen fi hoore maɓɓe, yastawfuna ɓe timmina tis. Wa ida kalum si ɓe etande yimɓe ɓen non joni, aw wasanu ma ɓe pesande ɓe yukhsiruna ɓe ɗuyta. Ala yazunnu o waɗo ɗum e anda, e o anda, ala yazunnu ulaika e ɓeɗo anda, annahum no kamɓe mabuthuna ko ɓe immintinteɓe ñande go, li yawmin azim e ñalande teddunde ɓe anda. Ɓe anda woni ko ɗum waɗi. Hay si ɓe wiide darngal ko gonga ka hunduko, kono a ɓerɗe maɓɓe ɗen jaɓa. Yawma yaqumu nnasu, ñande ɓen daranoyto li rabbil alamin, onande Allah jeeɓe windere nde o. Kalla acce inna kitabal fujjari. Ande no talkuru bandiɓe ɓen, talkuru yedduɓe ɓen, la fi sijjinin, ndu wonoyay ka sijjin. Wa ma adraka, anda non ngoy ma sijjin ko wiyete sijjin. Kitabun ɗum ko talkuru marqumun, windandu siña sorna ka ley leydi fi sakratin khadra'a tatal ardi. E ley fetere wonde ka ley leydi jeeɗiɗaɓiri kadi, leydi jeeɗiɗaɓiri ndin kadi. Fetere sakratal khadra'a, fetere e wi'andi ndin e leydi ndin hino waali e hoore mum, kayre kadi nde waali e hoore ngaari, wi'a ɗum leydi ndin hino e hoore ngaari, ngaari ndin kadi hino dari e hoore fetere. Fetere nden kadi ko ka hoore ndiyam woni. Nden fetere, a ko ley mayre ko ton wi'etee marqum, talkuru bandi ɓen ko ley ton sornoyte. Waylun, bone woodani yawma idin nden ñande lil mukaddibina wonande ɓen fennuɓe. Alladina ɓen yukadibuna ɓen fenna bi yawmi din ñalaande njoddi kuuɗe. Wa ma yukadibu bihi fennata nden ñalaande illa kullu mu'tadin so wonaa kala jaggutuɗo athimin rondiiɗo bakkaatu. Ida tutla si janngaama alayhi e dow makko ayatuna aayeeji amen ɗen, qala o wi'a asatirul awwalina ko tindi yimɓe aranɓe, kalla yo accu. Bal si ko woni noon, rana korni no taama ala qulubihim e dow ɓerɗe ɓe ɗen, ma kanu sabu kanko ɓe laati yaksibuna ɓe faggito. Kalla ɓe accu innahum no ɓeya rabbihim gaaji o maɓɓe yawma idin nden ñande la mahjubuna ko ɓe wirneteeɓe, ɓe yiyata Allah kamɓe. Thumma innahum refti kamɓe la salul jahimi ko ɓe sunnirteeɓe yiite jahannama. Thumma yuqalu refti wiyane hada alladhi ɓe wiyane a ko nge yiite on nge kuntum nge laatino ɗon mbiye muɗum tukadibuna e ɗon fenna. Kalla acce inna kitabal abrar no talkuru ɗigguɓe ɓen la fi illina ɗum ɗon ndu wonoyay ka illina dow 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 ɗum ɗon bi mana ka kammuuli ka kammu jeeɗiɗaɓu ko ton wiyete illina kamɓe talki maɓɓe ɗin bi mana ko ton wonoyta. Wa ma adraka andagoy ma illiyun kon illiyin kitabu ɗum ɗon kadi ko talkuru marqumun windandu siña, waɗaka lawhil mahfuz. Lawhil mahfuz ɗum ka sengo dow kammuli jeeɗiɗi ka ley arsi Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ko woni dow majjo ko feƴƴiti jo ko arsi Allah subhanahu wa ta'ala. Modi ɗi talki ɓe bomɓe e talki ɓe moƴƴuɓe ɗum woɗɗondiri honno ɗum ɓurdi towde honno. A ko ni ɓe ɓurdiroyte kadi towde ɓe yawna ka aljannaji dow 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 ɓe yawna ka yiite kadi ley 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 yo Allah on dandu en. Yashhaduhu hino seedi to ndu talkuru alego hino hendoɗo al muqarrabuna ɓattina ɓen ka Allah. Innal abrara ande no ɗigguɓe la fi na'im ɓe woni e nder nemaji ka nder aljanna ton alal araika haray ɓe dow danɗe yanzuruna hiɓe ndaara. Taarifu a andira ɓe go ila ka aduna ɗo fi wujum ka geece maɓɓe nadratan na'im jalbendi nema o. Nema islam on non fanda na nema jawdi o na nema produit wujaɗo ha yeeso ngo jalbi na on nema fanda. Yusqawna haray ɓe yarne min rahiqin immorde e beere maktumin sewnde na wi'e maktumin ombande notta khitamu ombalo mayre o miskun ko tiiri misk. Wa fi dhalika ko fi heɓugol o aljanna ɗo falyatanafasil mutanafisuna foolondiroɓe hani foolondirde kono a ndaari ɓe no foolondira fi aduna acca ɗum ɗon ɗon. Wa misaju jillambere nde min tasnim kaka tasnimin kon ɗum tasnim aynan ɗum kadi ko cangol beere go wongol ka aljanna yashrabu wiya hino yara e maggol al muqarrabuna ɓattinaɓe. Innal ladina ande no ɓen ajramu bandiɓe kanu ɓe laatike min alladina immorde ɓen amanu gomɗinɓe ka aduna yadhakuna hiɓe hari hiɓe jalaynoɓe. Wa idha marru bihim si gomɗinɓe ɓen feƴƴiriɓe yataghamazuna ɓe hunƴodira ɓe he hinokoy hinokoy. Wa idha nqalabu si ɓe ruttike ila alim ka ɓeygureji maɓɓe ɗin nqalabu ɓe rutto fakkina ko ɓe weltiɓe. Ɓe tawa ɓeygu maɓɓe oɗa no morade mes, oɗa no haddi ka dow enɗi, oɗa hino waɗi pese, oɗa hino waɗi musique. Ɓe hewta ko ɓe weltiɓe ta ɗum moninaɓe ɗum mettaɓe hay hunde e aduna. Wa idha ra'awhum so tawi woni ɓe yi'iɓe qalu ɓe inna, inna ha'ula'i ande no ɓeɗo wallahi la dalluna ko majjuɓe ɓe mana si ɓe yi gomɗiɓe ɓe wi'a ɗum. Allah wi gasi wa ma ursilu tayle ɓe nelaka alayhim e dow ɓe hafidina ɓe renu bi mana ɓe bandiɓe nelaka renugol ɓeya litta ellaji maɓɓe ɗin. Kono gasi fal yawma hande o hande ɗo ka darnga. Wona hande alhamisa woni komi fandi ɗo. Fal yawma hande alladina ɓen amanu gomɗi minal kuffari immorde heferaɓe ɓen yadhakuna ko ɗum woni ɓe jalayɓe. Ɓe yottoto bi mana jaleɗe ko ɓe jalano kon alal araiki aray ɓe dow danɗe maɓɓe yanzuruna ɓe ndaara. Allah wi enen hal thuwibal kuffar taw si heferaɓe yoɓama ma kanu kon ko ɓe latino yafaluna ɓe golla hihi ɓe yoɓama ɓayi ɓe ka koose yiite haray. Suratul Inshiqaqi makkiyatun bismillahir rahmanir rahim. Idha sama'u tumane tawi asama in shaqqat o sekama. Wa adinat o yankinanike li rabbiha wonande jom makko wa huqqat o tabiti seekegol ngol. Wa idha al ardu tumane tawi leydi ndi muddat ndi fontama ndi tiiɗama ha ndi hatti wa alqat ndi firiki ndi pooɗama ha ndi firiki ma fiya kon ko e nder mayri wa tasallat ndi yeewi ko woni yeewgol ko ndi viidi ndi laaɓi poy hunde ala e nder mayri. Kala fureji ko surra e nder mayri fop ndi tiiɗama ha ndi tutti fop dari keɗa. Wa adinat ndi yankinanike li rabbiha wonande jom mayri wa huqqat ndi jojjidi e fonte gongol ndi tabitidi e muɗum. Ya ayyuhal insanu ko ayyo neɗɗo. Ko ayyo neɗɗo inna kan kaadi hun ka tampuɗo ila ka wonɗa ka reedu nene ma. Ndaare boobo no dogirta ka nder leydi, ko ɗon anndirton ko tampuɗo. Haa ka boobo hun kon jibinaa ko kin penu hun. Himo ƴetti koy juukoy koy, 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 himo saññini ɗum tun, himo maɗɗo, himo sañña. Naatere ma kanka o woni o njanɗi ɗon. A yi'ay goɗɗo no lakkoraa ɗo e basen Bamako-ville. Haa hara sa haami a heɓay sumbuwal tew lakkere. Allah wi, "Ah, an o neɗɗo hiɗa tampi." Kono ɓay mi anndaa ko tampuɗaa, ko an anndi ko tampuɗaa. Fo e mun non, ila rabbika, a yahay haa ka Joomi ma, faade ka Joomi ma, yoɓeɗaa. Innaka an kaadin ko a tampuɗo ila rabbika fii yahugol ka Joomi ma. Yahoowo aljanna o, yahoowo yiite o, ɓe fof no tampi. Sabu hoorugol ila bimbi haa kiikiiɗe, mi yeetike on ɗum hoya, ɗum no satti. Haɓugol jihaadi e heeferaaɓe ɓen ila bimbi haa kiikiiɗe, ɗum no satti. Waalugol julde, ɗum no satti. Kono musiɓɓe julɓe, waalugol amude kadi, ɗum kadi no satti. Waalugol yarde beere no satti. Waalugol ñallugol yarde beere no satti. Multagol tombere jemma fusoya butiki goɗɗo, ɗum hino satti. O anndi ɓee ɗoo fof no sattira. Allah wi, ko a tampuɗo faade yahugol ka Joomi ma kadan tampere. Fa mulaaqihi, a fotta e makko, o yoɓe njoddi ko tampanoɗaa kon. Ko an non anndi. Wonaa min Abdullahi kaala anndi de. Fa amma man utiya, amma on jonitiraaɗo kitaabahu, talkuru golle makko ɗen, bi yamini, ka ñaamo makko, haray o heɓi ko ɗaɓɓaa kon. Fa sawfa yuhasabu, aray o hasibee hisaaban hasboore yasiran newiinde. Wa yanqalibu, o rutto ila ahlihi faade ka ɓeyngu makko masruran ko weltiiɗo. Wa amma man utiya, amma on jonitiraaɗo kitaabahu, talkuru golle makko ɗen, wara'a zahri, ɓaawo makko, fa sawfa yad'u, aray o nodda suburan halkaare. Wa yasla, o lonƴe sa'iran e sa'ir. Innahu, no kanko, kana, o laatike, fi ahlihi, ka ɓeynguure makko nde hari ka aduna, masruran ko weltiiɗo so yii ɓe yedda Allah. Ɗum hari maapinaama, waddataamo e maɓɓe. Kamɓe, kanko, hari o piyino ɓeyngu makko, so o jaɓaali defude maa si tawi on paasi sunni conci ɗin maa o fusi télé on. Ko ɗon tun o piyaynoo mo, ko ɗon o sonkaynoo. Amma o juulaali, o ɓornaaki conci Islaam, o waɗi musique, ɗum waddataa ɓe. Innahu, no kanko, zanna, o felliti, an lan yahuura, wonde o immitotaako. Balaa, ko fenaande o immitoto. Inna rabbahu, no Joomi makko, kana, o laatike, bihi, e makko, basiran, ko sutiiɗo golle ko woni gollude kon. Ko sutiiɗo golle ko woni gollude kon. Ko immintinteeɗo. O sikku kanko o immintintaake, kono jaka ko immintinteeɗo. Ay ko ɗum ɓe inni en ka tafsir ɗo, an lan yahuura, ay mo sikku an lan yarji'a ligoy awa. Wonde o ruttotaako ila rabbi faade ka Joomi makko. Anndi ko gootum. Bi maana mo sikku o immintintaake. Balaa, o fenay, Allah no sutii mo. Allah daali, fala uqsimu, mi woniri, bi shafaqi, boɗi boɗeeri ndi, ko si naange muti, ndin boɗeeri yaltay ndi ɗon. Ko ɗum o woniri. Wal layli, e jemma, wa ma wasaqa, e kala ko o mofti. Leelewal, lewru, juulooɓe jemma, waalooɓe ɗaɓɓoyde rewɓe yimɓe, yahooɓe waalugol fusugol butiki, mbolle e jahe yaltayɗe jemma, ɗum ɗo fof koko jemma o mofti. O wondiri fof, wal qamari, e lewru ndun, idaa tasaqa, si ndu tulɓiɗi ñande 13 haa ñande 15, anndi ɗum hindu timmi. Allah daali honɗum wondoore nde yani. La tarkabunna, wallahi on waɗɗindirte, tabaqan, waɗɗindirande, an tabaqin, gaay waɗɗindirande. Ko faandaa on waɗɗindirte waɗɗindirande, gaay waɗɗindirande, kaka darngal awa ligoy, so tawi woni bi maana Asrafil wutti yo immite. Awa hannde kadi, oɗa immo tawa oɗa no ka daande makko, on kadi immo tawa oɗa kadi hino ka daande makko, bi maana goɗɗo no hoore goɗɗo, goɗɗo no hoore goɗɗo, ko nden waɗɗindirande woni ko faandaa ɗo. E riwaaya goo waɗɗindirande nden, ko iwgol e toɓɓere mani yaha e heɗɗere, iwa e heɗɗere yaha e huure, iwa e huure wona e Ibnu Adama timmuɗo, iwa ɗo wonta fure, iwa ɗon kadi wona immitaaɗo, immitinaaɗo. Woɓɓe goo wi ko ɗum ɗon tabaqan tabaqin. Wallahu a'la wa a'lam. Fa ma lahum, ko honɗum heɓi ɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaa. Wa idha quri'a, si janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, al-Qur'an, Qur'aanaare nde, la yasjuduna, ɓe sujjataa. Fii honɗum? Bal, si ko woni, alladhina, ɓee ɗoo, kafaru, yedduɓe, yukaddibuna, hiɓe fennude. Wallahu, ko Allah le, a'lamu, ɓuri anndude, bima yu'una, kon ko ɓe woni e feññinde, e kon ko ɓe woni suuɗude. Fa bashshirhum, humputu ɓe, bi adabin, wonde hino woodani ɓe lette, alimin, muusuɗe. Humputu ɓe wonde hino woodani ɓe ko wiyetee ko lette muusuɗe. Fii honɗum? Allah subhanahu wa ta'ala on daali, wa idha quri'a, illa alladhina, si wonaa ɓen, amanu, gomɗi, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, ɓen ɗon kañum, lahum, no woodani ɓe, ajrun, njoddi, ghayru mamnunin, ndi wonaali taƴondirayndi. Suratul Buruji, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ɗo kadi qissa juutuɗo hino ɗo, mo tawata en waawataamo addude fow, on nodday ka numéroji, mi lannintinana on qissaaji ɗin, inchallah. 68 60 53 09, 67 60 53 09. E Sotel gi même numéro, e Intercell même numéro. Ɗum ɗon ɓay ko mara koddu ɗiɗi, ko ɗum ɗon haɗi yewten. Ɗo, Firawna la'natullahi alayhi, himo marno mbileejo. Yehi haa mbileejo makko on tawi nawyi haa feƴƴiti. O inni yo Firawna addu paykun makko, o jannana mo mbileyaagal ngal, hara so o maayi mbileyaagal ngal mulaali. O immini paykun, yo paykun ko yaw janngoya mbileyaagal ngal. Karamokoojo jannoowo diina laaɓuka, diina ka annabi, ko ɗum woni annabaajo wayritiiɗo arde on ko joginoo ɗon kon. Ko diina laaɓuka ka annabi Yuusuf accunoo kan e nder Égypte, e nder Misira. Tawi on no jannga ɗum. Paykun kun rewa ka o karamokoojo heɗoo mo, nannga mo haqqille ɗen, o tawa moodi hino goonga. O yaha kadi ka o mbileejo o kadi yewta mo piiji, goɗɗi goo kadi wonira no o yewtirno, goɗɗi goo o maapi. Jooni o jeɓi anndude ko honɗum o jokkata. Qissa on no jooti goo, mi raɓɓinɗini ɗo buy. O yehi, ñande goo o yehi o tawi kullil, riwaaya goo buutol, riwaaya goo mboddi, no sakko yimɓe ɓen, haa ko piilaa yimɓe ɓen alaa rewde ɗon jooni. O ƴetti hayre, o wi'i, "Allah, mi torike ma, si tawi woni anndinan ɓee karamokooɓe ɗiɗo ko mbo woni jokkuɗo ko feewi, hara ko e junngo on ɗon tun mi janngata." Tawi jooni o jannga e junngo maɓɓe ɓe ɗiɗo kala. O ƴetti hannde, "Allah, si tawi woni ko jooma, e ko jannoowo lan sanamu on woni e laawol maa ngol, ko woni njaatigi maa, ko on jokki goonga, Allah, mi fiɗu ndi buutoori tun ndi maaya." O fiɗi buutoori ndi, ndi maayaali. O ƴetti hayre goo, o inni, "Allah, si tawi ko o karamokoojo mo min janngata diina kay joom, tawi ko o jokki goonga, mi fiɗu ndi tun ndi maaya." O fiɗi ndi tun ndi maayi. Ko raɓɓiɗi kon, hannde kadi o gomɗini karamokoojo on, o jokki karamokoojo on, o ronki yaade ka mbile. Yaari noon haa mbatulaajo lanɗo on ngo tawi womiino duuɓi 10, o ari o mocciri mo innde Allah nden, o wunti. Ko raɓɓiɗi kon, yehi ɗon haa o jokki diina kan tun, hannde kadi o tabiti, yehi haa feeñi. Ɓay feeñi sabu ko o mocci kon gite o ɗaa ɗen ɗe wunti, on kadi naati diina ɗon. Yehi haa Firawna ƴetti décision wonde waray paykun kun. O gerdi e makko laawi tati wargol paykun kun. No juuti, laawi ɗin tati, min ni on nodday ka numéroji, mi adda non qissa on no timmiri. Ɗin laawi tati fof muɗum paykun kun yaha, naɓa ɓe wargol kun, kun ɗon maaya, ɓen ɗon maaya heddoo ton, kankun kun arta. Ko raɓɓiɗi kon, kun inni jooni min sa waray lan ko ya ƴettu dagawal ka bonfo an ɗo mooɓa tagore nden Égypte ɗo fof. Inna lan bismillahi wa rabbil ghulam. Annda paykun kun ko faandori ɗum, ko fii yo yimɓe ɓen anndu awa Allaajo goo no darana Firawna. Wo sa wowli ɗum ɗon a waray lan, kala ko waɗɗarana ɗum a wata lan warde. Firawna waɗi ɗum, mooɓindiri fof, bismillahi wa rabbil ghulam, fampi paykun kun, kun maayi. Paykun objectif makko on timmi. Ko fii yo yimɓe ɓen anndu Allah hino woodi, hara wonaa Firawna. Fof inni awa amanna bi rabbil ghulam. Awa on say noon kanko Firawna o asi ngaawa yiite, ngaawol yiite, o huɓɓi yiite ley feragol ɗon kala yedduɗo mo gomɗini Allah. Kala yedduɗo Allah gomɗini mo on ɗon dande. Allah daali, "Was samaa'i", mi woniri asama, "dhaatil buruuji", joomiraaɗo ɗate koode. "Wal yawmil maw'uudi", e ñalaande fodondiraande nden, ñalaande darngal. "Wa shaahidin", e seede, "wa mashhuudin", e seeditotooɗo e hoore mum. Woɓɓe wi ko baaba Adama e me'en. Woɓɓe wi o ko enen e nelaaɓe. Allah daali, "Qutila", huɗaama, "ashaabul ukhdudi", yimɓe gaawi ɓen. En anndi kon ɓen yimɓe gaawi ɓen ka ko Firawna e konu mum ngu. "Annaari", yiite, "dhaatil waquudi", joomiraange huɓɓugol. "Idh hum", tuma nde tawnoo kamɓe, "alayha", hiɓe hoore yiite ngen, "qu'uudun", hiɓe jooɗii fii feragol kala yedduɗo ɓe nder ton. "Wa hum", kamɓe, "alaa maa yaf'aluuna", e dow golle ko ɓe golli ɗon kon, "bil mu'miniina", gomɗinɓe ɓen, "shuhuudun", ko ɓe seediiɓe, wonaa si ɓe anndaa. "Wa maa naqamuu minhum", tawi le ɓe lettiraali ɓe gomɗinɓe, "illaa an yu'minuu billah", si wonaa fii tun ɓay ɓen no gomɗini Allah, al aziizi, on tedduɗo, al hamiidi, yettiniiɗo. "Alladhi", walla Allaajo, "lahu", tawɗo kanko dan, "mulku samaawaati", laamagol kammuuli ɗin, "wal ardi", e leydi ndin. "Wallaahu", Allah, "alaa kulli shay'in", e dow kala huunde, "shahiidun", ko seediiɗo. "Inna alladhina", annde no ɓen, "fatanul mu'minina", fitinɓe gomɗinɓe worɓe ɓen, "wal mu'minati", e gomɗinɓe rewɓe ɓen, "thumma lam yatubu", refti ɓe tuubaali, "falahum", no woodani ɓe, "adhabu jahannama", lette yiite jahannama, "wa lahum", hino woodani ɓe, "adhabul hariqi", lette wulɗe. "Inna alladhina", annde no ɓen, "amanu", gomɗinɓe, "wa amilu salati", ɓe golli golleeli moƴƴi, "lahum", no woodani ɓe, "jannatun", ngeseele, "tajri", hino ila, aljannaaji kan, afwan, hino ila min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi ɗi yewtuɗen fii mum ɗin ka suuratu Muhammadu, "dhalikal fawzul kabir", ko ɗum ɗon malal mawnungal ngal. Yo Allah yeɗu en ngal. "Inna batsha rabbika", anndu no nanngal Joomi maa ngal, "la shadidun", ko tiiɗungal de, e to evita ngal. "Innahu", no Allah, "huwa yubdi'u", kanko no fuɗɗiɗo tagu ngun, kanko tun, "wa yu'idu", o ruttay ngu kadi. "Wa huwal ghafuru", kanko no yaafotooɗo, "al wadudu", yurmeteeɗo. "Dhul arshi", kanko no jeyɗo arshi, "al majidu", tedduki kin, tedduɗo on. "Fa'alun", ko o golloowo kadi, "lima yuridu", kon ko faalaa en, alaa mo o lanndotoo. "Hal ataka", taw si ariima, "hadithul junudi", yewtere fii koneeli ɗin, Fir'awna, Fir'awna, "wa Thamuda", e Thamudankooɓe ɓen. Bal si ko woni alladina ɓee ɗoo fop kafaru ɓe yeddi. Bal si ko woni alladina kafaru ɓee ɗoo yedduɓe, fii takdibin ɗoo ni e nder fennugol nelaaɓe ɓen e defte ɗen. Wallahu kono Allah min waraihim immorde e ɓaawo maɓɓe muhiitun ko huuɓutuɗo ko ɓe jokki kon. Bal si ko woni huwa nde Qur'aanaare, Qur'aan ko nde janngeteende majiidun teddunde, wonaa haɓɓeteende wallinee, ko nde janngeteende teddunde, wonaa soodeteende addee wallinee tun janngirtaake. Fii lawhin nde woni e nder alluwal mahfuuzin reenaangal, ɗun ko lawhil mahfuuz. Suuratu Taariqi, makkiyatun daa'iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Was samaa'i, Allah daali mi woniri asama on, wa taariqi e taariqi. Taariqi ɗun ɗoo kadi ko hoodere. Allah daali wa maa adraaka, a anndaa non ngoy ma taariqu ko woni taariqu. Ɗun An najmu saaqibu ko hoodere tufaynde. Ko faada hoodere tufaynde, a degwi ko nde ndaygu mum tufata niɓe jemma on, haa cikko ka leydi jalbinana yimɓe ɓen. Wa huwa zahalu. Yutriqu bil layli wa yukhnisu bin nahari. Mutaynde ñalorma, suppito jemma. Ko nden hoodere woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko faandi ɗo e wondirgol. Kanko wiɗen o wondira e kala ko o faala. In kullu nafsin ala hay e wonki lamma alayha, so na e hoore, hino e hoore makke hafizun, malaika ɓe renay ɓe ki. Ki andi o, ki anda o, ɗulle enen hiɗen andi. Allah daali, "Fal yanzuri insanu," yo o neɗɗo ndaari, "mimma khuliqa," ko immorde ka o taga. Khuliqa, o tagama, "min ma'in," immorde ndiyam, "dafiqin," duñindirayɗam. Ndiyam maniyu gorko on ko forcé yaltirta, ko doole yaltirta. Ko honto ɗan iwata, ndiyam maniyu gorko, ko honto iwata? Si tawi ɗen humpa ɗum, janngen Qur'an, Qur'an ala ko anda. Qur'an ala ko yewta, wo ndiyam maniyu gorko yakhruju ɗan yaltay, min bayni sulbi, ɗan iwa hakkunde ƴi'e ceeci gorko. Ka kutu konko torru, ko ɗon ƴi'am maniyu sortoto. Wattara ibi e ƴi'e ɓernde debbo. Ka hakkunde enɗi ƴi'al no ka ƴi'e wonɗe ɗen, ka hakkunde enɗi debbo on, ko ɗon maniyu makko on iwata. Ƴi'e wonɗe ɗen ka ceeci gorko on, ko ɗon maniyu gorko on iwata. Innahu no Allah ala raji e dow ruttugol mo, la qadirun ko wawɗo. Yawma tubula sarari, ñande gundoji ɗin feññinoya, ɓata sikko ɗi gundoji ɗi wonɗon wadde pottoyi ɗen feeñata, ɗi feeñay. Fa ma law alanama kanko neɗɗo nden ñande min quwwatin immorde doole, wala nasirin wona wallowo. Wa sama la daali mi wondiri asama dati raji jomiraɗo ruti rutinnagol toɓo, hitande be ndiyam aray. Wal ardi o wondiri leydi dati sadi jomirande feccagol puɗi yalta. Innahu no Qur'an la qawlu faslun ko